Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah haa hollu en goonga ko goonga, walla en kadi jokken. Holla en meere ko meere, walla en woɗɗito ɗum. O faamina en diina men kan faamaamuye selluɗo. O arsika en gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en kadi ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-amin. Almaami ɓen ɗo feƴƴinanta en, Ustaz Alfaajo. Woɓɓe lanndii ɗo, mawɓe no lanndii, ko honɗum woni ñaawoore ɓornugol suka muuɗum tenue, woni ka gendarme, ka gendarmerie, woni ko ka police, woni ko ka douane, woni ko ka militaire. Ko honɗum woni ñaawoore mum, taw si no sella ka naada ɓiɗɗo maaɗa militaire yaagal, ma naada mo ka police yaagal, ma ka douane, ma ka gendarmerie? Haray ko honɗum Islam o wi'i ɗum? Jooni toon tigi naati toon, o winndaama toon jooni ɓornagol, wattagol tenue on e hoore mum. Yani naatugol ngol toon, taban naatugol ngol toon, so en wi'i no dagi. Haray ko jokki ɗon kon fof ɓornagol tenue on, ɓay toon tigi naati toon, haray na kanko anndi kadi, o a tawi ko o naatay toon, o winndi o ɓornataako tenue ɗi. Honɗum woni ñaawoore ɗum ɗo? E wi'ino wonaa poste on harmata ma dago. Ko golle golloowo e poste on hollata, i, o heɓay ɗon bakkaatu, mo heɓata bakkaatu. Ka ganngunal ɗo, bakkaatu no heɓoo ɗo. Si tawii mo haanaa ardaade, o ardike ɗo, o janngi jannde nde sella, ma o timminaali rukuu, ma o timminaali sujuudu, ma o timminaali ɓantagol e rukuu, ma o timminaali ɓantagol e sujuudu. Tawa nde wooduɓe no, waawɓe ɗum no woodi, o salike, o wii ko bee kanko tun, mo jogii bakkaatu, tawa jogaaki bakkaatu. So o nomaama ɗon, o jaɓii wonde ɗon, o gaynata, o pelliti, ara mo mari bakkaatu. Hein? Si tawii on tigi o woni ka ɓe teni ɓen, no anndaa hiɓe ɗuuɗi, tooñooɓe no ɗuuɗi e mum. Jattooɓe, wujjooɓe, waɗooɓe ɗum ɗo, ƴettooɓe ngeenaare, ɗum ɗo, ɗum ɗo no ɗuuɗi e mum. Kono si on tigi waɗaali ɗum ɗon, yalli haray ko o ɓorni tenue on kon tun, maa ko naati nder kon tun, o heɓay bakkaatu. Heɓataa bakkaatu. Haray ko annduɗen ko acte neɗɗo on, golle makko ɗen, ko ɗum ɗon jokki mo. E anniyee moƴƴo no haani ka neɗɗo o anniyo anniyee moƴƴo e golle ɗe o watta ɗen fow. So o anniyike anniyee moƴƴo, o heɓay baraaji mum. Mo anniyike jooni, miɗo naatude ka militaire yaagal, anniyee an on ko defandugol leydi an ndin. Ta goɗɗo iwoy nokku goo, ara yana e leydi an ndin, jatta. Defandugol nation an on. Defandugol goonga. Wallitagol tooñaaɗo. Defandugol population on e biyenji maɓɓe ɗin. Ko ɗum mi faala, min mi sacrifier hoore am, mi wakkiloo, ko ɗum mi woni ekkitaade, ko ɗum woni ɓornanaade. Tawa ko min, ko yo mi ronku ɗaanagol, mi daroo, mi ayna, fii yo yimɓe ɓen yo ɓe ɗaano, ɓe heɓa ɓuttu. Oo ɗoo so naati, si Allah wallii mo, waɗii ɗum ɗoo, ko pellet, haray mo jogii baraaji. Sikke alaa e muɗum. Ko wano noon ka police, ko wano noon ka gendarmerie, ko wano noon ka douane. Parce que si tawii jogiiɓe anniyeeji moƴƴi, feewuɓe, hulooɓe Allah, si ɓe wonaali e ɗin, ɓay ɗi wonata gooto wonaali toon, haray ko hombo wonoyta toon? Haray ko bonɓe ɓen. Si ɓen no woni toon, bonɓe ɓen woni ka ko bonnirtee ko woni toon. Bonneteeɓe ɓen wonata e jam. No woodi e leyɗe julɓe, tawata ɓen ɓorniiɓe tenue no woodi moƴƴuɓe e maɓɓe, hulooɓe Allah, jannguɓe, ɓuri ɓe ɓornaaki tenue. Tawa waqtu fuu tottaaɓe. Ɓe janngay Alqur'aan, ɓe janngay hadiisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe hooray, ɓe defanday, hiɓe nunɗi, hiɓe feewi. No woodi. Mi addanay qissa, mi heewi wowlude mo. Ke haa hannde no woodi yimɓe goo ɓe tawata hiɓe sikka kala ɓorniiɗo tenue woni keefeero. Min ari Jidda, meɗen fokkiti artugol vacances. Tawi noon on tumaati, vol amen on, Air Saudi, ko fewndo ka subaka juulete tun, min ƴawa e vol on, min ara, e min jippo Maroc ɗo, ɓe cippina on, min feƴƴa min ara Dakar. Mi gaynoygol formalité on, mi ara, tawi ɓe, aéroport Jidda, ɓe waɗi ɗon ka juulete ka yaaji. Tawi groupe arno on, julduɓe almaami on ɗon, ɓe gayni julde. Mi hewti, miɗo naatude, tawi ɓe groupe kadi ɓe ari. Ɓe feƴƴini ɗon goɗɗo ko général de mo koode molnaade. Ɓe ɓay ɓe haynike lan, miɗo waɗi waare, Saudi, si a jogii waare, Allah taw haɗa janngi. Si dow waktu hewti, ɓe, a jogii mbaadi, karamokooɓe ɓe feƴƴinte. Yalla, fadle chef, fadle chef. Kamɓe ɗum, ɓe duñete haa hewtoya yeeso. Woɓɓe faala pooɗude oya, fii chef, fii chef yaade. Ceerno Jono arde, Ceerno Jono arde. Kono tawi oya o feƴƴi, o darike ka sajjada mum. Kono tawi woɓɓe goo ɓay ko mo teɗi, woɓɓe goo ɓernde mum ɓay hayni kala miɗo waɗi waare, ɓe faala haala ko min feƴƴi. Kono tawi laawiki. Ɓe ari o habbi, darna o habbi, ɓe hana ngardi o juuli. Jannde nde o janngi ɗen nde. Wallahi, Sureysi ɓuraama waawde janngude Alqur'aan. Ko few. Ko yimɓe goo wulli, wallahi, yimɓe goo ɓaawo ɓe goo ɓe wulli, min mi wullaano de. Kono yimɓe goo wulli. O pooɗi ɗon seeɗa ni avion o accaali nde. Tawi fa immooɓe ɓen fof ɓe naati. Kono ɓay salminaama, mi tawi o ko mo teri. Mi ndaari ɗe koode kadi, tawi ko général jo. Min gardi kadi no yimtiri ɓaawo makko. Tawi ɓe mi lanndo o, honno, ko kanko woni hombo, honno jangi, hoyɗi ngal ganndal ɗon. Min mi mo accana hakke, mi lanndo ma, miɗo hawji, miɗo anndi ɗa hawji. Min ni de jannde ma ɗon nde weli no moƴƴi, min ko mi taalibujo jamiya islamiyya. Wonɗo e waɗde magister, wata ko magister mi watta. Kono miɗo faala annde fii ma seeɗa, ko raɓɓiɗi. Parce que menen men anndaa ɗum. Ka men waɗɗo tenue, jannga jannde sellunde, Alqur'aan. Menen men anndaa ɗum de. On tumaati o inni, hee, o wi'i min Alqur'aan. Riwaayaji ɗi jeɗɗi noon miɗo hunji. Miɗo hunji Shaatibiya, miɗo hunji Duha. O wi e hadisaaji ko mi hunji kono ɗum. O wi min ko min miɗo waɗoyi tenue kono ko mi karamokoojo. O wi kono ɗi tenue ɗo, ko mi faala ko servugol leydi an ndi. O wi ɓe yitte ɓaawo buy mi jannginay ɓe. O wi si mi ɓortike ɗi tenue kadi, si mi yahi, o wi mi jogii juulirde. Mi julnay, mi jannginay, mi waajoto. Ɗi tenue ɗo, mi ƴetta ɗi, mi yaha, mi waɗoya devoir an on, si defandugol leydi an ndi. O wi, ay, huunde alaa ko piyondiri hakkunde muuɗum. Min mi, menen ka, menen, min anndaa ɗum fes. O wi, awa, ɗo, o wi, menen ɗo ɗum no heewi ka bus. Min mi, jazakallahu khair. On tuma ɗum yehi. Idan haray, annden ɗo, no, yani, no woodi ka tawata, si tawi a etike haa a hewti ɗon, a nafay ɓuri si tawi a woniri ni tun. No woodi ɗo ɓe ɓornaaki tenue. Hiɓe boni ɓuri ɓorniiɓe tenue. In jogiiɗo sukaaɓe ko drogue tun haaju maɓɓe. Ñaamugol drogue tun, jemma ñalawma, bimbi e kikiiɗe. Hiɓe faɗi ɗo e quartier o, ɓe waɗi clanji. Ɓen non kanko ono ɓe nani. Idan, ɗum ɗon wota yimɓe ɓen, wota yimɓe météo e ɗum. Ko woni sa naati ɓiɗɗo ma o, ƴeeɗa mo yo hul Allah. Ta won tooñoowo, ta won jaggitoowo, fii mo jogii aala. Wota o gollitir aala on e hoore tooñugol yimɓe ɓen. Yo wonu défendeurjo yimɓe ɓen, défense yimɓe ɓen e biyenji mum ɗi, waɗugol ko moƴƴi, daranoo goonga, daranoo leydi mum ndi, hara gaño naataali. Ko ɗum ɗum haani, yimɓe moƴƴuɓe ɓen yo ɓe naatu. Ka moƴƴuɓe ɗuuɗi o, ko boni fanɗay. Wano woniri noon, ka moƴƴuɓe fanɗi o, koko boni kon ɗuuɗata. Donc, haray ɗum ɗon, ka l'islam no dagi, no moƴƴi, ɗon si annike ɗum, inchallah, haray en jotti ko e jihaadi o woni. Si tawi o annike ɗum, mo etaade kadi no ɗum wonira. Ɗum gasa o welata sansude nde wootere, kono bondu tuggete haa moƴƴuru heɓo. Bondu tuggete haa moƴƴuru heɓo. Naam. O goɗɗo no jogii sonnaajo ɓe, heɓi on ɗon sonnaajo jibini ɓiɓɓe njeenayo, gooto yilti, njeetato no wuuri. Jooni non kanko o moodi makko o, ɓe faalaama fowtagol. Faalaama e sonnaajo yo fowto. Yani han Islaam on no dagini. Si tawi woni himo tampude, docteur ɓe inni jooni yo fowto, fewndo ɗo, ma yo accinir. Si naa ɗum no gasa, ka ɗum ɗon tampinoyi mo, wono e sabu makko, haray Lislaamu newni yo fowto. Si tawi o alaa e tampude hay fus, docteur ɓen toŋanaali mo, yo ɓe wakkilo. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tazawwaju waludan waludan fa inni mubahin bikum al umama yawmal qiyamah." Arsike ko ne'irtee kon ko Allah addata. No woodi mara ɓikku ngootu, tawa ɓe maranaa ko hay coggu complet on, awa ko, ma coggu tawi ko kon yaara ka lekkol. No woodi marɓe 20, 15, 30, tawa ɓe fof hiɓe heɓde ko ɓe ñaama, ɓe heɓde ko ɓe yara, ɓe heɓde ko ɓe ñawndo, ɓe heɓde ko ɓe wona. Ko Allah wi kon, ko min arsikata on, onon mawɓe ɓen, ko min arsikata ɓe, ɓiɓɓe mon ɓen. Ko min arsikata, nokku o wi ko min arsikata ɓiɓɓe ɓen e mawɓe ɓen fof. Kono noon si tawi yani haa docteur ɓen ummi haa, awa jiitorgol ngol fayda laati, rahimu on yaaji, sa ƴetti yo reedu, no taƴina ka heɓɗa problème on. Ko ɗon, haray ɓe waawi, ɗum noon ko docteur ɓen, ka médecine, ka gynécologue, ko ɓen ɗon lanndetee ɗum ɗon, ɓe ndaara. Kadi naa gooto, yo ɗiɗo, tato, si ɓen no fof ɓe fottani ɗum, haray yo ɓe waɗu ɗum ɗon, nan. Tawi goɗɗo fuɗɗike no janngude Alqur'aana, o fuɗɗike aaya, si yumma makko noddii mo. Yalli o taƴay aaya on, o nooto yumma makko, ka yo timmin aaya on, so o nooto yumma makko, yo timmin aaya on. So o timminta aaya on ɗon, kon ɗum ɗon warata haa ɓe mono. Accirta gaynugol aaya. Yo gaynir mo qira'a hadariya, qira'a, yani jannde yaawunde. Yo yawnu, o gayna aaya on, o nootoo ɓe. No waawi hara o gaynaali aaya on. Si tawi ka o darii ɗon, ma'ana on no selli ka daree wano ɗon bonnata, waawi daraade ɗon hara o gaynaali aaya on, ɓay ka aaya goo no juuti, wano Aayatul Mudaayana no juuti, tawi ma'ana on no timmi ɗon, mo waawi daraade. Kono si tawi ka o darotoo ɗon ma'ana on bonay, haa fira goɗɗum goo, ɗum ɗon aray ko yo yahu haa o timmina ma'ana on, so nooto yumma makko, ella alaa e mum hakkunde ɗon, wiyataake jooni ko si ɓe inni, "Kari, yo, kari, naam." Ah, ɓe noddi jooni, woni neeɓi seeɗa, "Naam, neene, haɗa janngude ɗo Qur'aan." Ko pellet ɓe innata, ɓe ko ɓe ton, ara, a jaaraama. Imi ara janngude, mo weltanike, jokku ɗum. Tawi ko julɓe ɓe fewtinantama ko accirɗon ko seeɗa si gaynitugol aaya, nder gaynitugol aaya. Ɗum anndi yonata hay min ndiri. Naam. Ko ɓe lanndi si tawi woni haɗoore no juli. Yani no haɗa hoorugol 15, sakkitii ɗon ka sababu suumaye. Kono nde 15 mayru, heɓi ndu mayru. Si tawi yani, no haɗa hoorugol ɗon, haray yani tenen on e alkanisa. Haray on tigi na yo hooru ɗen ɗon kadi, ka himo waawi hoorude ɗen ɗon wano woowi hoorirde non e ko lutti ko. No ari haɗugol, kono na haɗugol harmingol. Ko haɗugol fii yurmeende. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no Aisha maaki non, o timminaali lewru, o hoorano ndu muccet, so wonaa suumayee. O wi kono o yi'aali Nelaaɗo no ɗuuɗa hoorude, hewti ko hoorata kon sabu suumayee. Kono ari hadisaaji goɗɗi goo wonde, si tawi 15 arano on feƴƴi, ko yo on tigi fowto. Ko ɓan haɗugol ngol ɗon wonaa haɗugol harmingol few. Ko fi, tawi on tigi o tawi, si o kontinii hoorugol ngol ɗon, ɗum ɗon lo'inoyay mo. Hoorugol suumayee ngol, haray na yo hooru dey. O waɗi taw on tigi gollu naafiilo, haa ɗum bonnana mo farilla makko on. Si tawi non tampintaa mo, hoorugol tenen e alkamisa, mo waawi kontinii tenen e alkamisa on, hay 15 sakkitiiɗo. Ko waɗi hoorugol ɗen ɗon ko aam. Haray no naati e umumu on, ɗee ɗaa balɗe waɗee tafsir. Si tawi hoorugol ɗen ɗon kadi tampintaa mo ka suumayee. Si naa ɗum ko yo prépare hoore makko ɗon, o nafo moƴƴi e nder ɗen balɗe 15 ɗon, awa o faya heblo moƴƴi, fii no o jaɓɓora suumayee on taw lo'oyi. Naam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.